weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to feralla to windinga to mbaña to hudda to hayme data to dabbe to dabbana to ñabina to gurela cooga to tampi daro to hijaja to aten burguduna to buubo awdi to rufi awdi to lewe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diaba Sow to beelel gawdi wuuro nayyi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka e kisala Nouakchott ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima fedde bandiji yoɓinoɓe fittadu professeur biyetenoɗo Ahmed Salema Wul Elma to leydi Sénégal aseta hanki o subaka gendarme ɓe Dakar ɓe kolliri tigui subaka lawtaɓe teeɓima kene ɓuura temedde jeetati sagata bandi hakkude Mermoz e Wakama ha joni to leydi Sénégal to Kaolack ko accident musto waɗi toon jamma hanki o ɗon e ɗon waɗino mayɓe tato e subaka hande o e nder gañanoɓe waɗi mayɓe ɗiɗo woni tigui bila ko mayɓe joyata foof ko famille goto to leydi Mali doga moltoyo on teskama tigui ne ɓeydi no fewi ha tengti noon e nder ɗiɗo lebbi tati darɗe hitande 2021 to leydi Burkina Faso bila maynoɓe e janggo wuuro witego Sohlam ñalawma hanki o bila holirama tigui o ɓeydima no fewi kene ɓuura temedere capanɗe jeetato e temedere capantato e jeetato neɗɗo wasi hen fitta ɗum kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to Taïwan to Afghanistan to leydi Irak to leydi Turquie Israël to dowlaci tentuɗi Amérique ha to leydi Chine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mo wahlita ha habba walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabaruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji boɗɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirtani ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mo namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma
ceerno Djiby Sy ne jogii base muɗum kadi to wuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy kollabde reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ngam yidde wallude ɓesguji men ɓe lappol palol dande maayo ɓe rawa e worgo ngam yidde ɓattitade ɓesguji ɗi ngam yidde ɓattitade guure ɗe ngam yidde ñawdude caɗele gaz defirɗo woni gaz de cuisine société biyeteɗo mini centre rim gaz a fama e nder wuuro men ka heeɗi lamorgo gorgol mini centre rim gaz ene tawe to leegal biyetegal niti face à face robin 1 e nder leegal ngal woɗɗani auberge biyeteɗo auberge faballa mini centre rim gaz ene jogui butelaji e fannuji kala eɓe jogui butelaji ɗibbi hinde B12 B6 B3 e kala fannu taw ko lowaɗi ha mbi dakka dendagal noon ɓen yeeyoɓe en gros joom butikaji joom dépôt ko centre ko mini centre rim gaz kañumen livran ma ɓe jogui auto ji mabɓe livraison ɓe livre ma ha e nder boutique ma walla ha e nder nokku maɗa so tawi kadi ko an defowo joom butel mum goto so woni mawɗo soto kosa kala sa addi butel ma ko ɗon e ɗon ɓe lowantuma ha heewa ha no hannirta ni mini centre rim gaz ene jogui dépôt ji muɗum to ligseɓe gorgol tawate toon ko représentant mabɓe biteɗo Saydou Gueye numéro mum ko 46 50 67 44 to babaɓe tawate toon ko biyeteɗo général Bal numéro mum ko 46 70 18 11 ɓoyata kadi maɓe uddita dépôt mabɓe to wuuro men Jowol mini centre rim gaz fandare mum tan ko yidde wallide ɓesguji ɗi no certiri e caɗele gaz uji mabɓe kadi jiida e hay goto saabu gaz uji mabɓe ko lowaɗi ha mbi dakka sa watti hutorade gaz uji mini centre rim gaz ma wattu sagguinirde ha lijjitani ñalawma carsunoɗa Allah e majji hewde mini centre noon kala jiɗɗo ko ɓuuri ɗo labde jokkodirta koye ɓeɗo kañum woni ardiɓe centre o woni 46 52 10 22 kawata koye biteɗo Bal Abdoulaye walla mbaɗa 46 96 12 35 kawata koye biteɗo Elimane Ba mini centre rim gaz ene wiyanda mbadden dando faade kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo jeegoma lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e ayawa habrirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddorɗen jeena to Elega laamu halfinaɓe nden ka e kisal falde Brakna ha tengti e Elega woni les autorités administratives et judiciaire région ɓe Brakna aseta hanki o ɓe keptino marchandise uji kewɗi keptononi ko aseta hanki o ɓe duppi ɗum noon koye nder wuuro Elega marchandise uji ɗi noon ko ɓuuri hen hewde ko drogue huwi ko drogue mo hinde chanvre indien wondude e poɗɗe ɗaynoje e konjam woni sangara ene tawtora cérémonie duppugol ngol noon hono ɓeɗon taw ko représentant protection civile en so tawi ko on marchandise duppaɗo noon ko fate ɗion on drogue mo hinde chanvre indien teskama ti ko temedde ɗiɗi e nogas jeetati kilogramme so tawi noon ko poɗɗe ɗaynoje ɗe ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom paquet poɗɗe ɗaynoje wondude e butulaji kewɗi konjam woni sangara ɗum woni ko duppa ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz ko mennoɗo wonde hoorejo leydi ɗi tumaɗo kay burjingol koppereje leydi e dirtinde koppereje kewɗe no feewi e oɗo saaha kala tawateɗo juuɗe justice mo leydi Mauritanie hollirama noon e oɗo saaha joni Facebook uddi hello makko ha laaɓi ha joni ko
leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wul Zahaf ko jaagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui aseta hanki kikiɗe wonde kay nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗe ɗi ko ujunere e temedere capan tato e tato neɗɗo tumanoɓe yataw gondani e mboros coronavirus ko ɓen kolkisa e nder holkiso he noon hen capanɗe tato e tato tawama e jaatine mari mboroso e nder ɓalli mumen e nder ɓe cellano ɓe noon hen capanɗe nayyi e jeegom testama tigui tawama ko négatif woni kefti caɗal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi ñalawma hanki o ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie hono noon mbiruɗen e gardini kabaruji men police mo nakshota ɓe koleri tigui aseta hanki o joyi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓe teeɓima fedde bandiji taw ko tumaɓe kañumen jooɓi fittandu professeur université kodo biyetenoɗo Ahmed Salema Wula Elma ko sagataɓe ɗo noon ko saga fedde nde noon ko sagataɓe tato ɗum tumaɓe tigui rigui kañumen jooɓi fittandu makko e saaha kay wonno e fatude e galle makko e nder rukkoyel woni beddayel pangue ko ɗon ɓe piimo labɓe ha wasi hen fittandu makko Ahmed Salema Wula Elma ko bandiji mbiɗen jooɓi fittandu makko sara galle makko ɗum noon e oɗo saaha joni ɓe teɓama sara galle mabɓe to leegal bitegal El Hayy Iddari ko toon tigui woni to fittandu makko ittani tawa nder mo qaddamo tujinina wilayamo Nouakchott to banggue rewo ene teska noon e oɗo saaha joni ko fate wargoji e ko fate wiyete tigui agressage uji ko fate janguji e bandiyagal e ɓeydi no fewi e nder wuuro Nouakchott ha joni kabaruji men ɗemgal pulara hattoto Nouakchott l'agence pour le développement urbain ko catal halfinaɓe ko fati e kotki e nder Nouakchott ɓe mbaɗi erago e jertago faade dendagal ɓesgu Nouakchott naɓe tawateɓe Nouakchott kala nde mbattata hakkillaji no fewi nden to wonande kay ɓen sodoɓe yiɗɓe sodde walla sodoɓe boowe tawateɗe e nder leegal bitegal Tafrak Zeyna to banggue funnague Nouakchott e nder nden noon ɓe kolliri tigui wonde e nder oɗo saaha joni ngar leegal heewi hutorede ko sodde sodoɓe kayitaji galleji ko badjuji ɗin badjuji noon kañum woni lomtoto permis ji galleji ɗi ɓe kolliri en oɗo saaha badjuji kewɗi no fewi ñana pewna taw ko faux badje woni badjuji fenade ne jeeyire ɗina galleji ɗum ne mbatta hakke mbiya tigui ɓen sodoɓe galleji ne mbattata hakkillaji mumen no fewi gadda tigui wonde badjuji fenade kewɗi nana jeeyire ɗin galleji ne mbattata hakkillaji guila tigui jande e ɗina bandiji ɓe mbaɗi eran kadi faade kay ɓe mbaɗa kadi jertago kala kay moɓe teeɓi neɗɗo juuɗe mum moddude e pewnugol ɗiɗon badjuji ɗin kayitaji fenade taw ko jeegol ɗin galleji koɓe fawɓe mum ko amre fawno ha forti koyɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to falde Trarza to falde Trarza halfinaɓe ko fati e cellal aade ɓe kolliri tigui e nder falde Trarza tuggi kay ko ñakko ngo fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe jaara ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e sappo e jeegom neɗɗo fuɗɗiɓe ƴettude e ñakku mumen woni vaccin haɓade oɗon coronavirus ɓe holliri ɗo hono Mohamed Valwoul Abdallah ko directeur régional centre directeur régional de la santé falde Trarza o holliri tigui wonde dendagal centre uji ɗi kala ene tawe hen tigui ñakko ngo ha timmi e matériel ha timmi e gollotoɓe en kala e oɗo saaha joni ko yimɓeɓe tan ngakki notitade hen mo waɗi erago noon faade dendagal population Trarza naɓe kala ne mbawa tigui notitade ƴetta ñakku mumen hano hannirta ni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to Trarza ko ɗon taccirten toros payen to leydi modi Sénégal to leydi Sénégal aseta hanki o subaka law sanga 6 heures ko gendarmerie halfinaɓe nden ka e kisal mo Dakar ko kañumen mbaɗi descente mumen woni tigui opération men mo walanteɗo Allah subaka hanki law hakkude to wiyete Mermoz ha to wiyete Wakama ɗum noon ko caggal kayde yimɓe hewɓe portuno plainte woni tigui gullitino e kala saaha janguji agressage uji batteɗi e nder ɗeɗon nokku nde ɓe mbaɗi on descente noon holliram ɓoyan mum ɓe teeɓimo kene ɓuura temedde jeetati neɗɗo tawa foof ko bandiji ɓe tawi ɓe kadi ɓe jogui ko wiyete arme blanche guila kay jambe ha e labɓe ha e jasiji kala ɓe tawama kadi ɓe jogui chanvre indien woni drogue aji kewɗi ɓe tawarama kadi wonde walla tawaɓe kadi ne pewna dolo woni sangara taw ko sangara mo rewani lawol tigui woni clandestin kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe gendarmerie mo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hanki aseta hanki o sanga kay nde kippu national mo figu koyngel mo leydi Sénégal fekkidanno e kippu mo leydi Zambie e saaha kay nde ɓe jano foftorde mabɓe kay ko ɗon tigui nde foftere nde gasi woni tigui mi-temps o gasi ɓe daara tigui heblade gam artude e nder match en ko ɗon tigui courant ji ɗi taaƴi woni courant coupi courant o noon taaƴi waktuji wintaji kewɗi no fewi ko adi ko courant on refta lawol ha match o wawa ɓamtude hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo
leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollidi makko ɓe kolliri tigui subaka hande o wonde e nder waktuji nogas ene cakkitiɗi ko ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegomo e yimɓe jeenayi kolkisa sumanoɓe yataw gondani e mboros coronavirus e nder holkiso he noon capanɗe nayo e jeenayi tawama tigui e jeetati gonde e mboros o to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui nder temedere kala hen ɗiɗo piccal capanɗe jeegomo e ɗiɗi ko fiɗaɓe e mboros o e nder ɓena noon fiɗaɓe hen sappo e jeenayi ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe e rafi o heddiɓeɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men andaka to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellanoɓe kadi capanɗe joyo e tato kepti cellal mumen hano hannirtini parti galleji men yimɓe joyon tampi sanne ma ballite to banggue fofago neɗɗo goto hawri hen e ladial ha joni kabaruji men e ɗemgal leydi Sénégal e on follirama tigui leydi Sénégal ene yara e oɗo saaha joni capanɗe nayyi e goho ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetato neɗɗo winditiɓe doggol coronavirus e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e goho cafranoma ha kepti cellal mumen hano hannirtini ujunere temedere capanɗe nayyi e jeegom ko woni ko hawre ladial e ñalawma hande o ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyo e yimɓe ɗiɗo woni tigui tawraɓe wonduɓe rafi coronavirus heddiɓe e juuɗe safroɓe nder jokli leydi Sénégal kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jeena ha to Kaolack aseta hanki jamma sanga 23 heures woni 11 heures jamma ko otoji ɗiɗi pelɓodiri e nder fande Kaolack hako nokku to wiyete Kere Sosé hakkude mum to wiyete Kavila ko otobo pinde Peugeot 307 jinnoɗo kay dublude woni dattade moto goto mo hinde Jakarta kañum tigui felɓodiri o fotti e kammi oto goto mo 7 place mo hinde 7 place ne ara ko ɗon tigui ɓe bukkodiri e nder bukkodiral ngal noon waɗino mayɓe tato e barmuɓe hewɓe e nder barmuɓe noon subaka hande o hollirama e nder barmuɓe hen ɗiɗo kadi mbasi pittali mumen noon paami tigui bilan mayɓe wonti mayɓe joyo kamɓe mayɓe kala ɓe moftono tigui koto morgoto hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass ko alata hande o kiɓe tawi ɗamina tigui mabɓe birne ɗo mabɓe birne ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar balɗe seeɗa tan caggal kayde goski goti ubbitono e nder galle Serigne Moustapha Sy mawɗo catal bitengal Moustarchidine docteur eɓe ɗo noon ɓe hôpital Dantec architecte Dantec ɓe docteur eɓe ɓe hôpital Aristide mo Dantec ɓe mbaɗino tigui yamirore procureur waɗanoma tigui ko witte autopsie noon woni tigui docteur eɓe wiccitaji mbaɗata e goski neɗɗo kay so mayɗo ɓe mbaɗa e goski mum ɓe ƴeewa kay so tawi holko saabi mayde nde on autopsie noon woni tigui ɗine wiccitaji docteur eɓe mbaɗi noon ɓe tawi tigui mayɗo o ko mayde naturel woni tigui komo Allah waɗi wona omo wara wona haydara goɗɗum ko mayde naturel woni ko mayde mo Allah waɗi tigui kanko goski ki noon jeeyi ɗum ko biyetenoɗo biteɗo Katime Touré noon ɓe ɓurno lollude o ɓurno lollude ko Ka Touré walla wiye Ka Touré kanko noon ko almudo galle o wonno ko kanko kadi wanno wasiya so tawi haysomo maayi o yiiɗa wodditade galle on nde wonno tigui ko almudo tigui tigui o yiiɗi ko wirnede ɗon e nder galle on ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi ha joni kabaruji tan ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon Mali naɓe ene tawe e oɗo saaha ñalawma hande o sunare e mawde no fewi ha tengti noon ɓen wiyeteɓe ko artiste en jaltugol aduna goto e ɓen comédien ji woni tigui baɗannoɗo jalnika biyetenoɗo baɗannoɗo jalnika biyetenoɗo Ronolo Guido noon ko alata hande o jeegom lewru korso yalti aduna to hôpital mo biyataɗo Luxembourg oɗo saaha kala noon o wonano celluɗo omo sippiranno e rafi ɓerde waɗi maladie du cœur ko on rafi yooɓi fittano makko ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe ɓayini communiqué mo tonggode temedde nayyi capanɗe jeegom ko fati e mboros coronavirus ko aseta hanki o yettini ɓe joyidi o aseta hanki o ɓe jaltini on communiqué noon holliri tigui nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere sappo joyi neɗɗo kolkisono tumanoɓe ya to gondani e mboros coronavirus e nder holkiso he noon ko hen jeenayo tan tawa ene gondi e rafi o heddiɓe kala ene kiisi hen e nder ɓe cellanoɓe kadi capanɗe jeeɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni parti galleji men sappo e goho neɗɗo e sappo e goho neɗɗo goto hawre ladial sappo e goho e nder ɓen sappo e goho noon ɓe cellani nana entiri hannde e nder hôpital uji ɗi Bamako e nder ɓen entiri ɓe noon hen nayi on tampi sanne ma ballitede banggue fofago temedere capanɗe jeegom wodɓe wonduɓe e mboros coronavirus ɓen tigui tawete ko nder galleji men nono joña e nder galleji men keeɓa toon safruji men woni tigui suivi à domicile ɓe kolliri kadi e nder ɓe ƴewdi leydi Mali noon tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko windite doggol corona ko sappo e nayyi ujunere ne fawi temedde jeegom e capanɗe jeenayo e jeegom hen ujunnaje jeenayyi e temedde jeetati capanɗe nayo e nayo kefti cellal mumen hano hannirta ni temedde joyyi e sappo e jeetati neɗɗo kawre radial e ñalawma hande o kadi temedde ɗiɗi e nogas nayo neɗɗo nana joña tumaɓe ya taw gondani e mboros coronavirus ene paadi holkiso mumen
ha joni ko leydi Mali kedoren DTM woni déplacement tracking matrix en français non to tawi koye ɗemgal tubankore anglais tawi koye ɗemgal tubankore fettigi organisation interrogation internationale pour les migrants ɓe ɓayyini tigui rapport mabɓe e nduɗo lewru avril kono koye nduɗo koye yontere nde on rapport yalti ɓe kolliri tigui wonde doga moltoyo en woni le déplacé e nder leydi Mali e ɗum ɓeydi no fewi e nder lebbi tati gadani nde ɗon hitande 2021 ɗe gonɗen saabu kay ɓe kolliri tigui wonde e oɗo so tawa kadi saabi ɓeydugol ɗum e saabi tigui ɓen doga molto en ko kareli leñamagu tawa teeɗi e nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde kolliri tigui ɓe gonno ko 350 ujunere no fawi 950 ɗum koye juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas taw ko rapport kollirnoɗo e décembre 2020 joni noon doga moltu en eɓe jettima 350 ujunere fayi 260 neɗɗo ene hollir tigui wonde ɗum ɓeydima no fewi e lewru avril 2021 saabu kay fodde 39 ujunere ne fayi 100 e yimɓe jeena ɗum tigui woni ko ɓeydi e bilan doga moltuyo en e oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi e holliri tigui wonde e oɗo saaha joni waɗi ko ɓeydi hen tigui ɓen doga moltuyo ne qime ha 12% e nder ɓen doga moltuyo en hen 55% 55% ko rewɓe hollirama kadi e doga moltuyo en 60 ko sukaɓe tokosɓe yaroɓe hakkude hitande fay duuɓi 17 ha joni kabaruji men e ɗemgal pular sen ummima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen bilan ko fati e jangu pelle ceɓɓitiɗe mbanno tigui nder wuuro witego Solha bilan o ɓeydima no fewi saabu kayɓe kolliri ɓe oɗo saaha joni ñalawma hanki o ɓe kolliri ko kira qima 100 e neɗɗo ñalawma hande o noon ɓe kolliri tigui 150 neɗɗo mayi e jangu gotu saabu kay jangu ngu wona gotu e nder jangu wotu wuuro witego Solha ko 150 neɗɗo woni ɓe pittali mumen itta ko jangu noon ɓurgu musde no fewi ngo leydi Burkina Faso meeɗa hebde kay tuggi 2015 pelle ceɓɓitiɗe nati leydi ndi faade oɗo saaha joni waɗa boniɓe ɓe noon ɓe gaari tigui ko dow motoji mabɓe eɓe qime tigui ha 100 sagata nde ɓe jetti noon ɓe pecci ko pecce tati feccere arwanide nde noon woni feccere arwanide noon ko ɓe jiiɗen noon feccere arwanide nde noon ko dadiɓe tawa kadi ɓe janoy koɓe daari wuuro witego ɓe janoy tigui koye dadiɓe to wuuro witego Bagnamba noon woɗɗani Solha nde ɓe paadi dadiɓe ɗon to kamɓe woni ɓe mbawi tigui ubbude bomboje e pettoje e laabi mumen beele kay tartinde hadde ɓen wawde notitade e jangu wuuro ɓe ɗamini wadde caggal ɗum noon feccere ɗiɗi ɓerde noon jandi tigui ko wuuro heddi tigui yoɓo pittali yimɓe ene wujja kala ko yiiɗi ene duppa dendagal koɗande e dendagal gueɗe ɗe ɓe ɗacci kala ɓe duppa caggal hoɗo ɓolama noon wonde groupe tataɓo o ɓen jaɓatno ko nokku to wiyete Mansila laamu leydi ko Burkina Faso noon rokki yamirore kay ko wiyete deuil national 72 heures woni balɗe tati e ñalawma hande o dendagal aroji mabɓe kala nana en berne woni tigui ɗe jippina ha hakkude hollirde leydi ndi kala woni koye sunare ha joni kabaruji men e ɗemgal pular kabaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to Taïwan sénateur uji dowlaji tentuɗi Amérique ene tawe aleda hande o e jillo mum nokku to wiyete wuuro wiyetego Taipei ene tawe tigui e nder Taïwan ɓe kolliri noon ma e nder jillo mabɓe noon ɓe kolliri tigui maɓe gaddu ballal mabɓe ngal 150 ujunere dose woni ñakko coronavirus wallidde leydi Taïwan siftinde o noon ñalawma asata hanki o ko leydi Japon ko kañum hollirno tigui ma wallita leydi Taïwan kene ɓuura million dose taw ko ñakko oɗon coronavirus nguɗo jillu noon ngu sénateur uji tati dowlaji denɗal Amérique mbaɗi tawa hen sénateur ɗiɗi ko républicain hen sénateur ɗiɗi ko démocrate en goto ko hen sénateur uji ɗi hen sénateur uji ɗiɗi ko démocrate goto ko républicain hollirama noon nguɗo jillu welata tigui leydi Chine koto Afghanistan paɗen nulaɗo koolaɗo Amérique naɓe tawe tigui guila hankkidera dowlaji dentuɗi Amérique kono haɗani ha joni janguji nana jokki toon aseta hanki o hollirama tigui ko jangu waɗi toon e trabus goto transport fadde 11 neɗɗo wasi hen fittade muɗum noɓa tigui koye to hirnangue leydi ndi kikiɗe ñalawma hande one hollirama tigui ko jangu waɗi bisa goto jangu waɗi barmuɓe tato hayso goto mbawi andima asane fittade mum kono waɗi barmuɓe tato koto leydi Turquie paɗen Mevlut Gavuskoli ko jagoɗo leydi Turquie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères omo tigui omo tijja tigui alada hande
ñalade o e altine janggo jillu makko balɗe ɗiɗi taw ko jillu gollal e nder leydi France siftinde on noon e nder leydi France gila noon lewru gila siftinde on noon oɗo saaha kala jahodira diplomatique moƴƴal ala hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi woni leydi France e leydi Turquie e oɗo saaha joni laamu leydi Turquie woni yidde mum tigui ko weldidde tigui e ɓamtude relation mum diplomatique hano hannirnima hakkude mum e leydi France koto leydi Irak paaɗen e nder base dadiɓe Amérique naɓe tawateɓe to leydi Irak ko dronaji ɗiɗi woni laakon ɗiɗon tokson kon gondani e pili ko kañumen beeyi e dow base o subaka law hande noon ɓoyani noon ko ɗon tigui ɓe mbawi samminde kono lawno ɗiɗon kala dadiɓe leydi Amérique noon ɓe kolliri e oɗo saaha kala ko hitande nde dari ko e kala saaha ɓe keeɓa jangguji taw ko jangguji ɓaɗirteɗi kono avion ona mbiyete kono drone koto leydi Israël paaɗen dadiɓe leydi Israël ɓe nangui jaydiyanke goto jayde witende Al Jazeera nanguimo koto Jérusalem jaydiyanke o ko debbo o wiyete ko Zivara Boudayri noon ko police ɗi nanguimo koye saaha kay ko aseta hanki o joyi lewru korse e hitande 2021 e nder wuuro witego Cheikh Jarrah o wonno noon koye wadde reportage kay e gon wuuro wonnoɓe mawninde 54 ɓiwol lawol woni 54e namditare koɓe mbiyata Naksa noon woni occupation Israël to Jérusalem ɗum noon wonno ko gila 1977 koto dowlaji dentuɗi Amérique paaɗena Donald Trump gonnoɗo horejo dowlaji dentuɗi Amérique hollirama tigui o waɗi discours makko subaka aseda hanki o waɗi discours makko e saaha kay ɓe gonno lamda mabɓe wonno convention annuelle républicaine wonno to Californie to Carolina du Nord to Caroline ɗo noon ko toon tigui o waɗi discours makko siftinde o noon gila lewru février faade oɗo saaha joni Donald Trump nanaka yiyaka e jaydeji e médiaji leydi Amérique kala e nder discours makko o noon kanko Donald Trump o waɗino heeɗo wadde kala saaha so ñingde kay laamu Joe Biden laamu joni ngu e gardugol Joe Biden koto leydi Chine paaɗen laamu leydi Chine ene jokki kay ha joni haɓade kay jokku tigui campagne mum ko fate ñakkugol yimɓe haɓade coronavirus e nder leydi muɗum e oɗo saaha joni laamu ngu rokki ko yamirore wonde kay ɓen sukaɓe tokosɓe woni kurkaji yaroɓe duuɓi 3 ha yetti duuɓi 17 nde ƴetta puɗɗoro ƴettude ñakku mumen hano hannirtinta ko ñakkugo hinde Sinovac ñande 17 lewru mai maynudu noon laamu leydi Chine hollirin tigui yidde mabɓe ko ɗon kay e lewru juin yataw 40% woni 40% e population mabɓe yataw ƴetti ñakku mumen taw ko ñakku mumen arwanigo e nder tati lewru 40% leydi Chine noon population mabɓe 40% mabɓe kala ene qiime ha 1,5 million innama aadi e nder ñande tati lewru juin nde ɗon ɓe mbaɗi ɓete mabɓe ɓe tawi tigui ko fodde 1,7 million neɗɗo ƴetti ñakku mumen hano hannirta ni on paami tigui wonde objectif moɓe joguino ɓe keeɓi ɗon haaɓe ɓenniɓe no feewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.